winden jangen pular fulfulde janguɗen ngal ma winduɗen ngal ma mawnde ñande 25 morse 2024 yewtidal baaba Binta yahi ndaaraako humbuni ka baafalɗa. Binta ko Boubacar mo bappam boobo. baaba Awa bankitan mo baafal ngal. Boubacar Binta jaaraama baaba en goy hiɓe gaa. Binta Eyyo hiɓe belii ka binde baafalɗa. Boubacar baaba en on belike e jam. Baaba Jam tun no boobo waɗi. Boubacar hiɓe e jam mi wayri bimbi.